ɗo kam ɗo dara ɗo koye caɗele ɓoɗo dara sabu min dari ɗo koye caɗele min jii koye maayo gonɗon aɗa fayi koye wuuro he feedi min dow ko calɗi non fayi wuro ngo ɗum wiyete ko aram sari wuro goru maji ko ɗo woni yo guelaɓe jibina ɗum caɗele ne keewi ya bokku emin ñaagui laamu ngu fof ballal e kala ɗo ɓurɓe kam woni ganda o caɗele ne goɗi kamɓe min ñaagui ɗum ballal ɗum woni ko darde min ɗo hannde wuro ngo fof nan ɗo e dow chef de village e almami notable wuro ngo fof ne dari ɗo ene darde min hannde chef de village o wiyete ko jaltaɓe madi mbayi almami o wiyete ko jaltaɓe Moussa Dawda Fall ko ɓen dari ɗo min noon kam komi semba tan komi aramaji tan ɗo yante aramaɓe fof no mbayi jarama Fabo Allah minen min goƴa Fabo mon ko on kala ɗon batta minen amin tampana koye amen so ngari ɗo loron min gaddon hasidako pawne amen te o kumtata min haajuji amen hande hay goto dawani pour paaɓe min ala ko min bonno kunnuɗe amen ko Allah tan Allah gaddu ɗum ɗo on tagata Fabo toon kono ko mon ko kay min kaasi Allah noon jogui min jogui on jogui ko amen ko yo Allah newna min ko amen ko newna julɗo fof kono minen kay kala tampere on tampini min kala lor on lori min kono noon kala badal ala ko min jiyata haydara min jiyata hay moon min jiyata tan ko basalaɗa garon laamu makki aari ɗo nden ko Abdoulaye Wadde laami aɗa yiiɗi laamade mbiɗa ñande mbete ko ni aram jeere aram waala way min laama ko ni mbiɗa mine min laamaka min ngala yo fuur haydara min gonani ko kamnoɗa ko kalɗa ko rucci koye ma gila keɓɗa faade joni hay salmanaga meeɗa wadde communiqué aram meeɗa wadde hay ñalama goɗɗo te aɗa jogui ɓinguel amen nan toon fewnu min pewnama jonna min dokka min gueɗal gacci kay ɓuurade hayre fawa minen min pawnama hayre ha joni min keɓani hayre ngabba feere amen fof dammiɗe amen gaye amen fof maayi ay jara on pewnani min ha ko hercini kay ɓuurani hayre fewe ha gasa wiye so Allah jaaɓi so ndiyam ɓeeɓi ndiyam ɓeeɓa Allah jaaɓi ndiyam ɓeeɓi onon jeeyi mo fawno hayre no fawno ko Moussa Sow holko jogui Moussa Sow joguino ko fof wiyete ko pima o joguino ɗum fof ɓuuri wadde gacce kadi min wika ko kanko waɗata ala ko koreji amen mbaɗata ala min haydara ala ko hen ko sotti minen kam amin koyni Allah e nelaɗo mum emin koyni Allah e nelaɗo mum emin koyni pour laamu ala ko wawi hay maire amen ala ko mairie so wona mairade kalis amen tan ñam haydara goɗɗum o ko adama ngabba wiyete adama ngabba o ko jellel mum tan e jamdel ɓe koyngal ɓe bandu men maire no wiyete haydara goɗɗani maire o wiyete ko Demba Ba bamu wiyete ko Bambay mawni ko wiyete ko Alsane Ba gila e hotel boɗewel eɓe gara ɗo ha ɗo joni pirtani toon ɓe pirtinani ilman juma de haɗat ɗo ko yinde aram fof amin ñaagui on ballal balle min guila haade amen yontude wallude on gaare balle min quartier moon jonta tan garon mbiyon min gadde quartier min cumbo min caƴo keɓon minen ne gaare balle min amin mboomo ceerno yo gonga haala dewgal beele ma ɓooyi kay seeɗa non ko ɗum ɗo ken ɗo seeɗa eywa bande Allah min calmi noon emin daara jammon emin gondi ɗo e caɗele ɗo wiyete Cangue Sall wuuro ngo woni koye wiiteno naata so ndiyam ɗam adi so naati wuuro ngo fof e gat fata aram jeedi eyyi joni noon emin dawi ɗo hen min mbaɗa hen pikko en amen e peelo en amen emin mbaɗa hen sakuji mana emin ñaagui ballal min jiiɗi ko wallede so min ballaka wuuro ngo tasat wuuro ngo noon min jiiɗa tasat taw ɗon min tawi ɗo ko guila e mamiraɓe amen ko wuuro ngo ko ɗo woni eyyi ɗum noon emin ñaagui on ballal emin jiiɗi ballon min wona jonton walle tan garon mbiyon min yomin ballon on ko amen so yonti mana jehon min noon min jiyata on min jiiɗi mana ko ballon min siɗo joni ko nayaɓe nanɗo ɓe duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi capanɗe jeetati nanɗo pikkane peela ina mbiyana mana ne ubba te mana ɗum ɗon kam oɗo gandi ala ko wawi e ndiyam haydara Allah jarama on jarama min yiiɗi ballal noon salmini on min laare jammon on jii ɗeɗo caɗele kam gonaɗe e dow muɗum minen noon so woote paaɗo ari ummare kam dande maayo gila tan yenna kogga ha mbumba minen dande maayo na fof ko boycott min mbaɗata min gorata sibu ko min gotanta ko on ko hay hunde ala ko fewnani min
min pewna haajuji mon tan so haajuji mon peewi jejjiton ni ɗum ko jikkuji moɗon o noon yenna gouvernement Sénégal ko minen goni population koye leydi he min jeeya siftore min kono daane mayanaɓe kam kono yejjiɓe ɗum mbaɗɗon ko jeeyaka e leydi he haade min jeeyaka e leydi he noon minen min jabri ɗum Allah kono noon carte amen kam minen jeeyi boycott min mbaɗata hikka wote paaɗo daane mayanaji fof worata ummade koɓɓe ɗo ma yetti gum hay goto worata ɗum haade on jeyani wonɓe daane maayo ɓe koɓe lorlata ko caɗele keɓɗeɓe ɗe hande hay guesa amen min jiiɗi tutade woni ko euro banque hanki yenna ko ɓi amen ɗeɓe yolade e cangule ɗum noon henna on jeeya on pawni min haare pom on mbaɗi ɗum henna on mbaɗi manifeste uji moɗon on payeri radio ji mon wonti ko fenade wonti ɗum noon haade ko noon mbaɗon minen e carte amen minen jeeyi min gorani gannon ɗum kam moƴƴi ha kadi oɗo téléphone minen taw docteur lomtinde sago goto docteur caɗele ne goodi caɗele ɓe jii ɗum hono dani eɗen gandi inondation kala ɗo heewri hono dani eɗen cellal weeɓata nini e oɗo enne saaha dispensaire o nde garɗa ɗon fof ma taw gon ɓeɓe paali ɓeɓe rafiji goɗɗi rafiji koko pawodiri kam ndiyam ɗam ɗo waɗi noon wuuro ngo ɗo jaaɗa hen fof ko ni henno wayi ɗum noon ɗo kam gaga ko paali o waɗata walla ko rafiji goɗɗi ɗi mbaɗata ko wuuro ngo e hoore muɗum yo ladde ɓuuri wonde goƴa amen hannde joni ko mbiyata pour affaire corona o ko est ce que joni salté o kadi so woni wuuro he ndiyam ɗam ene naata nder o est ce que ɗum kadi wonko ustata hen walla wonko ɓeydata hen corona ko yiiloto jaatigi muɗum ko ndiyam ɗam laaɓani ndiyam ɗam laaɓani noon nande nder wuuro he banggueji foof so tawi ko laaɓal ittata corona e tuundi gonɗe nder wuuro hen de hay goto wawa wiide ko ni henno foti ko probléme yimɓeɓe cippiri hen caggal wuuro ngo foof kala ɗo jaaɗa yimɓe nan toon daari cangol ngol nan daari oga banggue nan daari no jiiruɗa nder wuuro ngo ni kono kala ko neɗɗo haalama hen ene heddi e ɗum noon sinno ko saago laamu o watta e meɗen haqqillaji ko hen jeeɗe no mawɓeɓe mbini so tawi a wotanto neɗɗo yaaha yejjitma so yiiɗi wasa addude carte ni so yiiɗi wasa addude carte ɗum noon kam hande o woni goƴa e meɗen tan ko yo Allah wallu en ɗum ɗo enne so tawi dartima ha paari enen eɗen gandi no mbatten en jogui feere meɗen nde mbatten so Allah jogui joni sa ƴeewi hakkude maayo ngo aɗa andi ɗum ɗo joni ko galle wonɗo eyyi ƴeewa joni galle o hakkude mum e maayo ngo no waali eyyi ɗum ɗo ko yimɓe kodɗo ƴeewa joni ndiyam ɗam nani ƴeewa galle o nani eyyi est ce que ɗum ɗo ne siiri e wuuro ngo fof aussi ko ni waadi ndiyam ɗam eyyi ko ni waade ndiyam ɗam aussi on jii kam on jii ɗe caɗele gondaɗe eyyi wuuro meɗen wiyete ko aram ganda yeehi ha ganda maayo ngo e wuuro ngo ƴeewa joni wuuro ngo e maayo ngo no baati eyyi ƴeewa maayo nani wuuro ngo nani eyyi ƴeewa ɗum ɗon joni holno waɗi tinne jaakte ɗum ɗo wuuro ngo wiyete ko aram partout ndiyam ko jooki min partout kala jaaɗa ndiyam ko jooki min
ɓe ñaaga noon ballal sous préfet woni Bousso eyi arge sous préfet o yewtidama ɗum noon après o haaldama e kaɗon haal aramnaɓe hannde nanɗo dawri ko jookiɓe ko yooliɓe nanɗo gone e nder hen assalamu